Luuɓal ndi ɗo silsila. Jaka ino remo tun. Samba! Samba! Ene gasi. A gayni defude bouillon o. Eh, gasi, namu. Samba. Ndiyan ɗan, ɓeydu ndiyan seeɗa ka. Awa. Mbiyan jooɗa nanga e siruɗa, men no ɗawa ɓe tangon. Ɗum bo kanko, ɗum kamɓe ɗum joomen sot. E anndi ko ɗum watta? Accu yaha ka maaɗa. Accu yaha ka maa. Addu Samba, addu. Wo gasaani. O gaynaali ɓiɓɓe ɓenndaali taw no lutti seeɗa. Aɗa waawi kadi. Moƴƴam. Ɗum ɗo ɗo men ta kono ɗum ɗo woni kon. Ko ɗum ɗo ɓe ɗiɗa. Ko honno o iwrata ɗo? Ko honno o iwrata ɗo? Samba, Samba yo! Ha? Ari, ari, gasi. Ii, gasi. Naatu e jawta e ɓenndaade, yaa ɗum. Ittana ɗo ɓiya. Ko honɗum waɗi? Hiɗa anndi ko honɗum yo ndaarde ɗo? Ha? Ɗum de ñaamirde o ngari. Ah, ɗum gore mi wota sompinira nan ni de, fitta fi ko kama meri. Oh. Ko ɓurno ma ɓartanaade ko yettoygol fulawa. He? Hakkunde ñanda goɗɗo hay ko waalo ka mawɗo ñaɓata. Focca ko. Ñan alasaraago heewi ni. En juulata? Mi juulno ɗum bus pakeji, pakeji men ɗo. Oh, mi wulanima wirde ɗo laƴi am. Samba! Samba yo! Ah. A dana satalde. Mi salli ko. On kam. Menen ɗo, mo ari ka men ɗo, on tigi salli ko to juuɗa. Min ɗo mi yaade juuɗe. Onon kadi ko hiɗo oɗo ƴetta ɗum ɗi bon foy mon kala ɗum. Ƴette ɗum onon kadi yimɓe no ronki hay ko ñaama ɗum. Ko hiɗo oɗo ha ɗum soñi ko ɗum ɗen. Yimɓe yaw. Tawi ko ɗiɓe werni o ɗo, si ɓe werni o, itta on ɗum ɓaaki, sallahu alayhi. Ɓawo hersa ɓawo non kadi. Ɗari ɗum ɗum wayi, ɗum no luuɓi to, ko ɓe arno ɗo on tigi amerdino. Awo, laaɓi ɗo, ay, ɗum jeewo ɗo, si Allah jaɓi, ɗum ko mi reeri ɗo. Mi ñaamay ɗum, so woni mi ñaama ka ko mi reeri. Ɗo woni ko anndu ɗo. Waɓutu on ɗo heewi. Waɓutu on heewi, immo salli ko yo juula. Waɓutu on heewi, salli ko. Emi juulino laabi 12 semaine ɗo. A juuli ɗo pakeji, pakeji adde. Ɗum koye ɓuruta kasa wuppa sekko e. Hiɗa luuɓan mi dus. Ɗum aɗa Allah ñakkude kon ɗum ko tew ko mi ɗo. Ƴakka yam ƴakka. Si ƴakka ka ko mi ɓendi mi ƴakkay. Samba. Na? Samba yo ari. Ɗum nene ko ɗo. Samba yo. Na? Ani ko ɗum watta. O ko ɗo ɗo na ko ɗo o to woni. Ko ɗum mi faala. Ɗaɓɓiti suttaare. Ɗaɓɓiti suttaare. Ɗaɓɓiti suttaare. Samba yo. Ɗum wallaade ɗo. Ɗum dala yatta wiya mi maayi. E koto, kono o koto on kadi seeɗa. Yo, koto, mi watte jooni. Koto on kadi on no weela, so weelno ko waɗa. Mi watte jooni. O koto mo yandi. Mi okkorta. Suddan ɗum. Suddan yalta. Mi waɗay ɗum ɗo. Ya suddan yalta wiya mi maayi. Wiya fof mi maayi. A faami? Yaltu fe wurta faabo en nami. Ete. Gata maayi. Gata maayi. Gata maayi. La ilaha illallah. Allahu taala. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum. Fanke, fanke. Fanke taw. Fanke. Alay ko mi maari ko mi lanndo on wona julɓe. Ay si goɗɗo maayi, ko ma lanndondire. Si tawi mo ñawli, woodaama o ñawli onon wonɓe ɗo ɓe. Mo woodi. Hombo ɗum wara? Ɗum ko min. Wari jam ko neeɓi, mi yanngodi kono. Ay ko mum boori ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo.